assalamu alaikum bandiraɓe on calminama goto kala inde mum e yettode mum weltare artude plateau mon yonta hande mi salmini yeɓiyankoɓe mi salmini kala jiɗɗo chaîne mon Pindi TV mi salmini ardiɓe galle ɓe kadi mi salmini seereɓe amen yo Allah jurno balle moƴƴina battane mabɓe mi salmini technicien amen kadi Djiby Dieng jaggowo e golle ɗe saaha kala a salminama a weltanama mi rokka wadde konngol Diary kadi salmodira e bandiraɓe après min gara e invité amen Diary mi salminima madame Diary mi salmitimama assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini on moon fof inde mum e yettode mum e to gonɗon e ko to gonirɗon salmini technicien ji men Djiby Dieng Ali Fall gardiɗo mawɗo gallo Baba Abou Samba Diop e sama mama préféré à moi seul Sali Dia debbo mo Agnam Liduɓe mi salminima Dia Pullo ko bayle boɗejo rewno ɗo mi salmini on mama ma kabdiɗo ma mira no joni ko salminama Sali Dia hande noon Mauritanie en amen o hande arani plateau he saabu omo jogui en haajuji ma taw en feeñimo mais bon o salminama kankone Salma min calminima min rokka konngol invité amen moom omo wowi plateau amen o donc mi rokkamo kankone konngol tan o salmodira e bandiraɓe Ali Fall mi salminima Racky mi salminima mi salmini Diary ndeysan Diary ɗum bakkel baylo boɗejo wallahi mi salmini yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini mawɗo galle o Babou Diop e technicien ji Djiby Dieng et aussi e hoorema Seyilam Zibelam Sali Dia ndeysan wallahi salminama a jarama aussi Ali Fall noon ko omo waɗa golle baɗɗe fayida machallah surtout ko fate hen montage uji tournage uji série ko heewi hen surtout série ji halpulare kanko tournata ɗum gonga pular makko laaɓani no feewi mais o ɓooyi e nder fulɓe ɓe ha hankadi o wonti amin mbawi wiide ni o wonti ɓiɗɗo pullo par ce que gueɗe baɗɗe fayida o liggoto hen ɗum saabi henno o ɓooyi e milieu he kadi projet ji mawɗi ko ɓuuri hen hewde omo waɗa ɗum wadde Ali Fall waɗa présenté hoorema kadi en kalna min to gummoriɗa kadi e ligguey o holno natirɗa hen e fof ok Racky mi salmitima e mi salmini kala yeeɓo Pindi TV comme no Racky haalani tan min ko Ali Fall miɗo jeeya e région de Diourbel e mi salmina wa Diourbel naaɓe au passage mi salmina kala babam e miɗo ñagono yayam mo anduɗa ruttimo e jomum Deda Balde e miɗo salmina Diourbel naaɓe foof dal comme no wiida tan Ali Fall kam ko technicien multimédia sa nani noon technicien multimédia ko dillotoɗo e montage cadrage réalisation et tout ce qui tourne autour du multimédia miɗo fiɗɗi noon métier o 2016 nde mi pari formation tan université Aliou Diop mo Bambey parce que mi dañi licence en développement web en 2014 waɗi tamit inscrire en multimédia en 2015 nde mi heeɓi licence en multimédia mi wi noon yomi yillo média ji comme média woni meccam nde mi waɗi stage e senuji Dakar TV mi adori ha mi woni toon chef monteur après Holding Amar noddi kam mi woni toon comme développeur et monteur cadreur aussi e Dakar Hebdo Dakar People joni heɓani Dakar People Dakar Hebdo fof uddi nde mi iwi toon après mi yahi Excaf Télécom après noon Pindi TV noddi kam mi woni ɗo comme monteur mais comme
miɗo wawi cadrage miɗo wawi infographie joni noon mi waɗat ɗum foof ha nde mi woni ɗo chef technique mo Pindi TV. machallah ko ɗum dal woni parcours am. parcours o waɗi fayida waɗi riche machallah. duuɓi no foti mbaɗɗa Pindi TV? Pindi TV mi ari ɗo 2020 fin 2020 2021 ha 2000 mi waɗi ɗo 4 ans je pense. Pindi TV vraiment leñol pulago aussi min miɗo welti hen par ce que nde mi arata Pindi TV pularam fewano quoi. Pularam fewano donte nenam ko haalpular mais parce que nenam ko Diallo yettete comme mais pularam fewano quoi mais Pindi TV nde mi ari ɗo anda chaque jour mi heɓat émission ji chaque jour ko pular haalete pular c'est pourquoi mi faami ko heewi Pindi TV vraiment e leñol pulago aussi justement fawɗon de mi taƴanima de comme mbiɗa ko ɗo nanɗa pular Pindi TV nanɗa pular a ari ɗo aɗa dokkeɗa so Pindi programme goɗɗo ala ɗo sowona pular te nden a ari commencement a ari a nanani est ce que affaire o musanima trop? Oh, même pas parce que c'est à dire neɗɗo si haali mi famat c'est à dire que mi haala wonno probléme o mais si neɗɗo kam haali tan mi famat parce que pour la première nde mi ari ɗo Daouda Dia le PDG miɗo salminamo nde ko waɗatam présenté Ba Abou Diop ko wi ligge o ko ni waɗirte ni mais est ce que ƴettata goɗɗo mo battoma quoi pour comme ananale pular mi ɗo nani mi nani seeɗa c'est à dire min sa haali mi famat mais kono wawi ruttude a faami mais yimɓe jii alifal joué hoddiro saabu en jii ñanden rek en jeehi Bakel machallah grand men en jaadi Seydou Wourosso o teddini toon yimɓe machallah kala piɗɗo cuulel yiide fof i wona alifal ayi alifal wonti han gandi 100% halpulaar eyyi saabu aɗan ɗum noon kadi ko fierté Pindi dal a ari a nanani pular a watti nande pular a yeehi Fouta e nder Fouta an ɓuuri yewde heftinede hen e minen ɓiɓɓe fulɓe sa an ɓuuri adede heftinede ay ɗum noon kadi hollum ko wonma e gurdam ma? En tout cas min mi weltima quoi parce que alifal wonanno caggal caméra ji à chaque fois mais comme présentateur ɓe an Raki e Salidia fof haalat alifal woni e montage o c'est à dire pulago ɓe andi inde nde mais ɓe iyali c'est à travers hoddiro ɓe yi alifal à travers hoddiro c'est à dire leñol pulago ngi andi no alifal wayi quoi kadi alifal yeehi ha Mauritanie de mi yeehi Mauritanie parce que premier voyage am e pulago ko Mauritanie mi sikkuno leñol pulago ngi mi anda kam mais nde min naati Mauritanie alifal wi he alifal woni star pulago alhamdulillah ndemi tomi ya fof e rencontre pulaar simi yahi tan yimɓe ɓe arab yimɓe ɓe yida wadde photo heɓe nodda kam vraiment leñol pulago heɓe moƴƴi quoi vraiment haɓe gandi teddugal saabu ko keɓɗa ɗo ko weeɓani hol ɓoyɓe wonde caméra ne filma inde min ene kaale mais hayso yimɓe en jiiɗum ɓe gandataɓe mais an Allah hokkima sens mo gandanɗa hoore mum hay hande sa wi tel e Fouta rek ɓe mbiyata ko o woni alifal eyyi ɗum noon wona neɗɗo foof hokka heeɓi ɗum ɗon ɗum noon kadi machallah kadi mi weltima hen quoi par ce que leñol pulago ngo ɓe bolodiram e leñol ngo en tout cas miɗo salminaɓe kam aɗa salminaɓe ko noon de fulɓe ɓe ham heɓe gandi teddugal soɓe jii neɗɗo ham ɓe mbatta ko ɓe mbatta neɗɗo ɗo no koye mabɓe ni donc ko ɗum noon leñol pular kam heɓe gandi ɗum ñande machallah et même TikTok kam la plupart de mes abonnés ce sont des halpulaar ce sont des alifal miɗo yiɗma alifal ɓe neldat kam message alifal hoddiro
en waɗi deuxième saison ko e waɗi kadi en waɗi hen sa mbirma ko pular Ali Fall ne wela minen parce que la plupart comme kalto ko welata avec quoi c'est-à-dire le fait que mi jillindira wolof français be jala quoi en tout cas mi weltima hen dal vraiment Pindi TV e ɓe liggoto ɓe fof ɗo en tout cas dal mi salmini on mais Ali Fall ko desɗo walla resani Ali Fall ko célibataire célibataire neejo mais mi yiɗi esa heɓata debbo pullo noon hodɗo Fouta mbar wona hedde Carrefour jaala Carrefour no wondi mais Carrefour ne weli de i Carrefour no wondi walla jata ko Mauritanie walla Mauritanie an ko Mauritanie mbaɗa surtout Mauritanie kadi Mauritanie naɓe aɓe jiiɗimo de so dañi debbo Mauritanie najo rek debbo Mauritanie taw Mauritanie Haalpulaar surtout walla ɓe dokka mo Salma wona Salma en Salma o jiɗa bone Salma de Salma aɗa yiɗa Salma Salma ko jom haalde Djibi Dieng deuxième femme la illa a bonni galle janan Djibi Dieng susaddeɓe mum non Salma kam parce que sel min mi yiɗi debbo mo Salma kam jotto galle dan nono haal on suwa théâtre ɓeydata nande pular kon wonde kon on gonat les comédien rek on koye on mbaɗat hankkandini ɗum ɗo defat Salma wima waɗi Salma defat bon e garat e deuxième partie émission amen o saabu holko jimi ɗo e réseau ji ɗi saabu woni yimɓe jiɗi tan ko surtout andaɓe célébrité ji ɗi hen walla yimɓe jogiiɓe inde ɓe ɓe compte uji mumen hasko wona compte uji mais vie uji mumen ɓe jiɗata tan ko ɓen mbaɗa scandale walla ɓe mbaɗa hunde gandanɗa ɓe jiiɗa ande ɓe mbaɗa fof kamɓe wonɓe réseau ji ɗi jogiiɓe wone compte uji ɗi lijjita naata e vie uji janani tan pour wadde ɗum exposé andinde yimɓe ɓe fof beele ene guura hen ko on tem jinmi yewten surtout onon banggue réalisateur uji ko heewi hen en général wone gueɗe so waɗoyama recueillir information ngaji oɗon jitton tan des fois ni oɗon ɓurtina des fois woni information ji sax oɗon ɓurtina juste pour dande vue uji neɗɗo waɗa hunde au lieu que ƴeewoyon information leerɗo mais on gummata tan nan noon foof yana e nder réseau ji ɗi ko ɗum jinnomi yimɓe jewta hen seeɗa aɗa andi gonga kamɓe ɓe mbiɗa ɗo ɓe ene waɗi ɓeydat ene waɗi ɓe mankinta kamɓe ɓeydat kono min mbiyam kamɓe ɓe mbaɗani kamɓe ko ɓe goni koye liggade saabu hande enen jiiɗi enen sen men o sen nanni en hunde gandanɗa hoore mum en waɗa vie en nannat mais défaut ko gaddo vie mum o gurdam mum o hokka ɓeɗon ko on woni probléme o kono kamɓe neɗɗo wawa wadde ɓe blâme haydara saabu wayno koɓe goni koye liggade ko hen kadi ɓe joɓete ko hen ɓe jigui suturo mabɓe kono ko yimɓe joom hande min mbiɗa jigui wiyam mbiɗa wonde joom gallam walla mbiɗa wonde gallamen hay goto andanamin mbiɗa mi jahani mais mi nodda mi lijjita numéro uji mabɓe mi tottaɓe mi haalna wiya gallamen ko ni wuuri ɓe jaltini kamɓe ne gurdam gallamen ɓe mbaɗe réseaux sociaux ɗum wona kamɓe en général wona kamɓe watta ɗum hen wona kamɓe min mi sikkani neɗɗo ne ƴetta gurdam gonga ni ene woodi mais woɓɓe haɗe ɓe nanat hunde tan haɗe ɓe ƴeewoyde information leerɗo ɓe garat tan ɓe nanna mais a nanani ko mbiyam ko aduna tolniɗon hankkandi e ɗum ɗo e ɗum ɗo saabu enen mbiɗen ƴewren hande ko ɓurɗo hewde wi saabu ene yooɓe hen ene waɗe hunde foof kono an a wonda leerma walla leerani saabu comme joni min nani mi waɗi tappe mbi daare Ali Fall ayi yimɓe fof mbaɗa yiyat Ali Fall ɓe ƴewya ko Ali Fall holko fewnata holko waɗata ɗum ɗon min e jigui ham gartam wona kono kamɓe ɓe ƴeftoraɓe mbaɗa créé hunde wotere tan ɓe mbimani ni il faut ɓe wodat kam wonde ɓe kaali hen gonga wadde to ɓe kaali hen wona gonga walla genre par exemple ɓe jiima aɗa waɗa vidéo goto walla par exemple jaaha tournage clip aɗa waɗi no jombajo waɗiri ni
ɓe ndaari vidéo jaari resama taw ko fausse information mais ɗum ɗon fof so ɓooyi an ko image chaîne ma e hoore mum bonnitta mi haalani banggue yimɓe gandanɗa ko compte uji munen jogui e jogui ɓe chaîne munen ɓe par exemple Pindi TV sene waɗanno wone ɗen hono ɗiɗon affaire uji so ɓooyi est ce que watta décrédibilisé yenna chaîne o bonnata image chaîne o banggue monteur uji ɗum alfal ko alfal o ceerno ɗon en tout cas ɗo e Pindi siko gardude image moƴƴuɗo e pulagu tan ko ɗo e Pindi parce que la plupart des rumeurs ou des émissions où neɗɗo haalata ɗon ko woni tojangue quoi en tout cas si ari e Pindi monteur en tout cas si Ali Fall walla Djiby Dieng si wadde monté ɗum tajat ɗum parce que on veut garder c'est-à-dire Pindi TV woni miroir de la culture pulaar donc pulaagu yiɗa ko boni pulaagu wona ko boni pulaagu waɗali encouragé ko boni donc tout ce qui est mauvais en tout cas min yaltinta ɗum min yaltinta ɗum min yahi Bakel min yi ɗon ko heewi min haali ɗon ko heewi mais est ce que ko fof tega non parce que waɗat ɗum filtré quoi parce que on doit garder une bonne image de la personne parce que ko boni moƴƴani quoi bonnade si ko pulaagu walla français ou bien en tout cas moƴƴani en tout cas ɗo e Pindi kam kara ndaaro Pindi no andi Pindi kam bone ɗe wona ɗo bone kam hande woni bone wotan ndaar Pindi mi andar banggue goɗɗo banggue goɗɗo ko on banggue mbiyatnomi aɗani kanko joni o wi kanko kala ko tawi gandanɗa yooɗani darde walla yooɗani heɗede kanko o taƴat ɗum o itta ɗum o ɗum filtré wona kono woɓɓe gandanɗa kamɓe ɓe guittata ko noon ɓe nanirta juste pour dañde view uji pour wadde attiré yimɓe e banggue abonnement e like uji e view uji dal banggue yo bang juste pour chaîne mabɓe yaha taw ko ko gandanɗa waɗani wala jomum to yimɓe mbalit fof hocca mbalit yo waɗi sen mum gasi noon ko ɗum noon min mi wiide ayi andi neɗɗo kala ko natinta e reedu ma ɗum foti moƴƴude parce que la plupart de ces tiktokers là de ces influenceurs que l'on dit c'est à dire ko wuurat tan e yimɓe ɓe c'est à dire ɓe nanat information au lieu ɓe waɗa vérifier information parce que si ɓe andi si ɓe vérifier ko boni alata hen mais juste pour buzz pour vie pour YouTube yoɓaɓe c'est-à-dire la plupart ce sont les youtubeurs qui sont woni caggal leydi ɓe dawat ɓe liggo ha para kikide o ɓe jooɗo daña aussi weccede nder kono e wurde dow yimɓe tan influenceur oɗo ko boni tan je ne sais pas comment on dit en tout cas si sañno kam chaque jour ko boni tan heɓata parce que ko ɗum woni gurdam mabɓe c'est ça ɗum mbiyannomi joni woɓɓe gandanɗa des fois woɓɓe ƴewano ko enquêteur uji hokkoɓe ɓe information so hunde heewi tan kaari hunde heewi huɓɓu live ma kaala hen tan ɓe kuba kaari de ɗum ɗo heewi vie privé janam waɗi ni watti nani ko ɗum noon tan en tout cas pulagu ngu e waɗi koɓe jeeya min komi jolfo komi moitié pulaar mais pulagu ngu joni heɓe waɗi roye dak andi ko woni roye dak c'est à dire joni o ñemba haw ɓurto ɗum no heeɓi gueɗe ɗe annduɗa yiyatano pulagu joni watti mais joni le motif ko pulagu ka ko pulagu jaari ka mimi kawani joni woppi ɓooyi en tout cas joni pulagu min mi famani quoi ayi de mi joni famani koɓe ko ɓurni ɓurtima ɓe jeeya ɓe jeeya ɓe ɓurni joni ɓe foti
il faut ti dartinade parce que pulagu jeeya ko boni quoi pulagu wona ko boni pulagu fotani wadde ko adde ko mujjum jamono gonde mais ko dum ko mujjum jamono gonɗen mais bon ko noon aɗa andi sa yiɗi ɓayde sa yiɗi tinede aɗa nanno hoore ma waɗi gueɗe c'est pas joli te enen joni wona enen halpulareɓe ko ɗum yimɓe joni kadi joni arandi raki holko jinoma haalde joni enen halpulareɓe surtout e milieu showbiz o en mbaɗa respecté e koye men enen jaawi wadde sous-estimé neɗɗo ussude neɗɗo yaɓɓude dow neɗɗo jaggudemo haydara ƴeewa neɗɗo bolli puyɗo o pourtant mo powɗa dow taw on ko bolli puyɗo wa addandema haydara an ƴeewa oto importance neɗɗo ƴanima mais sa yi communauté halpular ndeɓe yimɓeɓe ɓe waɗi star ko yimɓeɓe yaltuno e le motif la plupart ko ben ɓe waɗi star alors que ben ɓe wona référence quoi kadi programme uji ayi programme ko kamɓe ɓe indirte kamɓe innirte man mi famani quoi c'est à dire que tellement to min gonɗo yiɗi wiide halpulareɓe to gonɗo koɓe majjuɓe ɓe ganda toɓe pay ɓe mbuɓɓortan non ɓe majjali sax non ko majjugol sa tan waɗi koye majjugol nden sa nani neɗɗo programme waɗe comme hirde waɗe walla fijirleji so jomum hokkama succe ko ganda ko bannoɗo kewnoɗo daradia walla bannoɗo hunde nde gandanɗa waɗi nafoore pour jomum waɗe rendre hommage artire ɓeɗon mawɓe gartire mais hande ko dëkkiyama neex wonɗo ko mbimam ko natti wadde respecté e koye meɗen en tout cas ɗo ha Mauritanie mi yeehi Mauritanie mi yeehi ɗon programme mais les waɗoɓe ko ces gens là que je te dis ce sont les stars là-bas alors que y en a d'autres qui méritent plus que ces gens là même ko noon aɗa andi ko ɗum mi wima joni min donki andirta yimɓe jahat ɓe mbuɓɓor saabu sa neɗɗi ara neɗɗo saɗa andi to paɗa e andi ko mbatta ene waɗi gueɗeji afra natta hen mais sa yi ɗum ɗo to ko ronkude andude hankkadi yimɓe donki ɓe jiibima ɓe mbayno ko ɓaɓɓe gëlëmni ɓe notti andude to pay ko gacce woni ngala e kay nden holko wiyete pulla ala pulla susa gacce hande fulɓe enen halpula ɓuuri susde gacce saabu kala ko yimɓe kulanno wadde ene soyno ene moftano ko ande enen mais hande halpulareɓe enen génération men hande o woni yonta hande o enen ɓuuri susde gacce tellement e ganda holto paaɗe ene mbuɓɓortan andi jaari siko wadde bone tahata mi wona star haali fal wonata star est ce que le motif ma yalta toño way c'est à dire pular anda bone wallahi ndeysan bone mo jani quoi feccal laasi de sa ndaari joni ko wonɓe bone ɓe woni star Mauritanie ha Dakar est ce Sénégal lam enen halpulaar est ce enen gandi ko firtimo star sa non parce que ko ɗum waɗi noon parce que andi ɗum ko question de andi star Sénégal ɗo 3 star heeɓi 3 Sénégal lam ɓay hewɗi ni 3 star Youssou Ndour Baba Maal Coumba Gawlo e worɓe ɓe kono gona stolude rewɓe ɓe walla worɓe ɓe haalde rewɓe fof rewɓe woni Coumba Gawlo worɓe woni Baba Maal e Youssou Ndour Amérique Michael Jackson woni no star toon sa Rihanna kono min dal ara ko waɗi kam tuuse mbiɗa star Sénégal no wayi hewde ni hewde star wiyoɓe ko star uji nde ko 3 walla ɓolo les autres sont des célébrités ok on paami gande andi star et célébrité c'est pas la même chose star c'est la personne qui est connue personnalité publique mondialement so min jaggi hoore min comme star en cas personnalité en cas publique célébrité jaari ok parce que kono estruji ndeje o gona star de ko bamma wallahi waɗan toj hay nokku mais Youssou Ndour partout e Baba Maal fof e Coumba Gawlo baɗo star international deggitina degg star international et star national et réseau jiiɗa ay ok célébrité personnalité publique en ko wi ko gonga de ko gonga yimɓe ene jiiɓo nde ko liggade li moy ligguɗa ko oɗo authentique wi ko liggey hunde fof ko liggey ode yimɓe kadi golle ɓuuri haala
ko noon en jettima e fin émission amen donc mi hokka Ali Fall sal woynondire bandiraɓe Ali Fall rakki mi welti e ma mi welti e Bayla Bodejo merci joom Carrefour Bakel mi hokkima fekkere kanŋe en tout cas mi yetti leñol pulagu jaɓɓike Ali Fall leñol pulagu no yiɗi Ali Fall te la plupart ɓe yaali Ali Fall mais à travers mes réseaux TikTok hoddiro mais ɓe waɗi haaɓe andi min TikTok o ko Ali Baye Fall woni hen Ali Baye Fall woni hen mais leñol pulagu ngu waɗi tous les moyens pour abonné e TikTok am en tout cas min mi welti hen fans uji am e TikTok o e à travers série hoddire à travers pindi mi yettiɓe mi salmini technicien o Djiby Dieng vraiment mo wadda liggey waddo fayda e mi salmini kadi mi yetti kadi ba Abou wonɗo dow Baba Amat Sali Dia Ndim Seylam ñeño moderne kam ko Seylam Moussa Nia eyyi o wartuɗo e plateau kadi min jirwino ɗo seeɗa kanko e Salma ɓe jeedirta en tout cas mi yetti kala heɗo yeeɓowo Pindi TV mi yetti Diourbel naaɓe par ce que min komi Diourbel mi yetti ɓe mi yetti wa Guédiawaye galle mamam wona publicité noon ay so ɓoye won tan mberde mberi mbiyata magi kala yiddo clip joddo logo et ça pari ndewa service commercial autour de l'événementiel ar et Ali Fall inchallah mamin ga e en tout cas mi salmini mi yetti on kadi heɗon wadde liggey wadde fayda machallah merci toute la jeunesse Halpulaar si dimanche foti tan 14h e wa diaspora ɓe yeɓat Pindi TV machallah en tout cas j'aime cette émission et ça fait partie des meilleures émissions de leñol Pulaar merci ha mi fuƴƴan hooram ko a jarama a weltanama jaari anne waynodire bandiraɓe ko noon tigui hande machallah mo mbaɗnen invité o waɗi gorgorlu haw waɗi participé no foti wonirde émission he machallah Ali Fall min jettima kadi ɓe mbi yo Allah junnu gurdam ma ala mok waɗani kam abiya so pari kanko no rewa o mami noddum o yaɓat publicité o ala o sehilagal ala en e liggey ko sehila eyyi ko noon tigui Ali Fall neɗɗo moƴƴo jankiniɗo machallah kadi jaaɗo battuɗo hoore mum comme Halpulaar saabu minen fof min gonti famille minen jiiɗi yumma minen jiiɗi baba ayi ko mbiyata ko dal minen fof komin goto mi Pindi woni mawɗo woni cukalel kala jiiɗo goɗɗo ɗon cikiran komin guiƴiraɓe saabu mawɓeɓe mbaɗi noon ɓe mbi limore so boni goto tan ko heddi o fewata mama Sali machallah Seydi Dia ane baba Abou Samba Diop saabu min gari nde o guddiri minen jeese moon min cuusi yettade on kadi komin jiiɗi wiide on fof min mbiyon te kala komin mbiyon ɓennat o mbaɗi minen comprendre saabu suhaɓe hande rendo fulɓe hande enen suhaɓe yonta hande enen jii no mbaɗen respect ne manki seeɗa kono onon mbaɗi minen comprendre en jii Ali Fall wiye kam Carrefour Bakel naɓe machallah boñinaɓe min jeehi toon teddugal ngol ala hay nokku en jaade Seydou Sow monsieur président minen mbiyata président dialade leñol en Souleymane Golloke en ñeño VIP Mohamed Ndim Ali Fall minen foof dal min jeehi machallah min jaggira ɗon comme ara mbi joni star ɓe hen minen mi gona star min jaggira ɗon extrait ɗi ganduɗa ɗo hoore mum nani teddugal non vraiment machallah ko mbiyata ko jaari Bayla Bodejo salmini kadi mi salmini banam gorko Alassane Dia saabu to min janumi to min meeɗani andude ko kawmo on yimmo jiiɗi yumma e baba te oɗo ko neɗɗo moƴƴo mi tinta tan hani téléphone am message machallah haalis kewɗo Seydi Dia pullo min beltima kadi yimɓe wuuro mon teddini minen kadi ha dimanche inchallah min kam mi mbiyami ko Sali Dia a yeehi wuuram a nawrani kam mi tinani sona statiji ma mi tinani mais an kam marié ɗuman noon somi woni marié no marié yaata ko ɗum wonno émission amen hannde on jii waɗi fayida machallah Ali Fall no wiiri on ni tan kala joguiɗo hen programme événement tournage clip saɗa yiiɗi wadde créé logo ma kala ko fati banggue
média infographie fof événementiel omon ɗo mo waɗa noon liggey mbaɗa fayda machallah mawno belto min calmini Djiby Dieng technicien amen moƴƴo Dieng Sala ko kanel kewɗo gacce noon neɗɗo tedduɗo machallah borom joom kanereji a weltanama a salminama a juurama yalla sellin juuɗe no feewi machallah e koyɗe ɗe amin o metta wadde découragé ndeysan heure mum ɗon fof o arat a jarama min salmini yeeɓiyankoɓe kamɓe foof internet uji ɗi e min calmini monsieur Ndiaye on calminama mi salmini monsieur Ndiaye hatta nanani pulaar mbima chéri je t'aime I love you donc e bonne fête de Saint-Valentin onon ɓe foof machallah couple uji ɗi surtout marié ji ɗi mbiyani célibataire uji ƴeew ko noon on jarama ha dimanche prochain so hawre wenede Allah merci beaucoup